وكان شيخ جاني رضي الله عنه
chef tijani leida ma kala ko kepta kepta dum ko jeng chef tijani radiyallahu anhu wa ghayru kasu kala non mo wana chef tijani mustamidun wa bayde hedo joni non ko kanko woni beydo mo wana kanko fofo beyde te so neddo wi non inne fonda beydo dido yo jewto gite makko de so tawi gite makko de ngala katarak yo jew kam mbele indiyam jangwali e modon kadine ko neddo mo anda wiyata jamma hanki o ko mo anda jamma hanki o wiyata baldo do e ngodo wuro renango e bonani ko mo anda tan namdoto mbele hanki mbaldo koye jam ngodo ko non tan wonirno kadi ko non woniri kadi ko non go wonirta won ko wadi non non o wi so naato yitoon o wi merde mon bonat o wi dum nono yahanti won assalamu alaikum wa rahmatullah ya habibi ya muhammad kun habibi mustafa dendangal do galle o hay amo salmina mon amo juro mon amo nyaago mon du'aaw kadi amo nelde mon du'aaw amo andina modon o do ziyar gile yonti hakille makko ina heediga berne makko ina heedi hen tigi tigi ko do hakille makko woni e o do saha ko jaltudo wondo yihi seeda koygal wasata taw won kumpudiraani kono non gila heccanki fewde hanki o wi ko kala nafowo e galle he yo hoccu jambere mudum eno neddo wawri fof yaha ladde tenoye waare mudum adda so odo saha yonti min ngara min jottina do e galle he min jottina du'aw makko min nyaaganomo du'aw min gandinma onon gondi hanki gondi hande gondi jango insha Allah taala amo nyaagi du'aw non no feewi no feewi no feewi no feewi amo nelda mo du'aw kadi ko waddate ko yo Allah mujjindum yo Allah barkindum bi jahina bil mustafa sallallahu alaihi wasallam nde wonno ziyar badawo do o kanko o jegge ko galle cheikh ahmad tidiari dia wadata cheikh no o ƴewat ɗum ko jinnaɗo ko yitere jinnaɗo o ƴewat ɗum ko jinnaɗo makko wadde o waɗata koye nder galle makko o waɗirta ko almudagal o waɗirta ko ɓingu o waɗirta ko ɗo o jibina ɗo e jeeya e nder galle he woni galle ko ceerno mouhamadou thiam omo salminma omo juuroma kanko fonno ardude amen kono won hoɓɓe ɓe o jogui ɗon ko kanko wondi e mumen o nomtini minen konɗo kala noon ko fewani hen walla ko timmani hen koto amen ga to mabɓe kamɓe wonkoɓe kaari fodde dilli mabɓe e ma fodde hakkude moɗon fodde almudagu mabɓe e galle o min ɗemɗe amen jottaki yettinde ɗum ɗon ɗum noon woni ɗo ko ɓismo galle ceerno ahmad tidiani dia foof e almudagu ngu foof ɗum noon min calmini min juurima to banggue amen min ñaaguima du'aw min ñaaguima yaafuy ɓamtude amen sawtu amen e ɗo e nder galle o ɓamtude amen sawtu amen e dowma an ceerno ahir on noon min ƴewatma ko yitere ceerno hamid mum ceerno ahmad tidiani dia ne wayno garduɗen ɗo koye abdoul gaye e wondude dendagal heddiɓeɓe kaldowo e mono ko almudel moon mamadou yero diallo dendagal ko heddi ko foof ko almuɓe galle ceerno so tawi eɗen mbiyen limta tan wasata juumen ɗum noon dabɓe ƴinoɗen ala assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa baracatu
جو من جوري مامو وشال حميد من بيلتي مكادي اقول لده من غاندي جيد ما كده تولني نوكه جيد ما كده تولني اشار جيد ما كده تولني اقول اشار من باي بي ده نكوف عربي اللي من أستا إليكم معروفا فكافي ولو كلمة طيبة تبين ندى ولني ممدر على خبر داي بي ده مقيم يا الله يوم ممدر من بيم يا الله يوم ممدر ko jangita ko yalla hokkuma hin woni bandu du ko yabal hen ko yalla sellin sembina wa ma hakkude cerra wati jam jada cerra bubu ko muri tinde na feewi kala jom hakkille gonnodo e galla cerra wati jande andi hore kayda tesko hakkude cerra bubu cerra wati jande ko tinde sabodon gande hay juma cerra wati jande dular ko do e dum non ko musidda gal wadda dum daw atte o yubore cerra bubu uddi juma han kan goto no dula sabu demen je sabene de mo gurel dongel ko nono wi cheru bu dum nan eden ken almube eden nyaago allah eden almube yal timina mo dagal men ko ligganaade qur'ana tan e ligganaade islam mo dum tan woni haaji men ya allah sembinen hen e min biya mo ya allah wajjaaje min gandi kadi ko leni yettinaabe alhamdulillah wonan yo allah yobor modjere hay mudor mankinaani wona to bangi darbe wona to bangi haala wona to bangi golle on jimi nana sallallahu alaihi wasallam on gatti khidma mo gaddano don yo allah hokku on mana kala wadanobe khidma ko dajano yo allah ko dum barke rasulullah amen bismillah on galla o amen bismillah nokko he fof inshallah allah jaramo on jaramo famon gede de fo timmi biir mo kadi min beltimul musiddo makko o kadi on charama charmin charmini dum rabbi dari sayani mo han taw charama charmana taw jaggu ko de kay kanko ala do on ko allah jaramo on jaramo allah allah La ilaha illallah la enen bobbo ko en sede jeftogol mabbe no cerno o jofdini e kankone o mo kayde hen o mo tuwonobe yo allah beydu yo allah timmin yettina cagatagal yo allah wat barke e sandaaji fuuta e barke wada barke e almobbe fuuta wada barke e sernaabe fuuta ha gamral beydo tawde qur'ana ina jange yimbe ina paama ina ngena ngonaten tan ko e kisal yo allah beydu kisal e den dum non e do defte tati ko alquran kambe sukaabe jofnube be goto e mabbe pop yo totte deftere danyal ko wonde tori e bangge jangde mudum dum don en metima e dum en do wadi mabbe e dum eden bop eden danta eden biye yo allah yummo ya fom muhammad abdullah ja en mimo bismillah kadi en beltima eden bop eden gandi nde cheerno abdullah ja wondi eden cellalle ko kanko fuddi o do ziyara
oɗo waktu ko ɗo o joɗotono o wiya algaru maftuhu damar ina wudditi namdeɗe kala ko jiɗɗon mi jaabo seydi Dia yo Allah junno gurdam makko junno gurdam seerenɓe men boom eɗen yetta mawɓe ɓe mawɗo dental ngal ceerno Bahiru Ly ko kanko woni mawɗo dental ngal eɗen jetta Allah eɗen jetta mo e tinnare makko e himɓe makko e ko fewi ko boom yo Allah timmin gueɗeji ɗi boom arɓe ɓe boom ummiɓe nuwaji ko suwayrat ɓogge kala fof banggueji boom e nuwakso gardogol ceerno Ahmad Alhaj eɗen jettaɓe kamɓe boom seena immiɓe kaaka en keeke en e partu mbaali en juude en foode en e kala ɗo neɗɗo immori boom en mbawa limtude boom eɗen jettaɓe kamɓe boom eɗen bismoɓe eɗen ñagoɓe yoɓe duwana en yoɓe duwana ɓesgu ngu yoɓe duwana mayɓe ɓe yoɓe duwana ceerno o nde Allah yurmoto ɗum yaafo ɗum sukaɓe ɓe nde yo Allah waɗ emumen barke yo Allah waɗ yaajeɓe goto boom yo Allah rokku ɗum ko ina nafa ɗum yo Allah ɓowni en e nde ɗo jokkere en ɗam ɗum noon e gardogol bammakko sidik e bammakko Abdoulkadir o yettini calminali maɓɓe ko e ɗemgal maɓɓe kadi o haali sukaɓe galle ɓe boom ene duwo ina jetta ko heddi noon karto baɗɗo defte Alqur'ana ina ɗo capanɗe tati e jeeɗiɗi deftere Alqur'ana o ɓe mbaɗi ɗum e juuɗe seernaɓe ɓe kala kanduɗo e deftere ɓe dokku ɗum ɗum noon ko meeri babaɓe o waɗi ɗum ɗum noon duwano ɗen meeri on yo Allah wallu gardigu ngu yo Allah jogano en kaɗaje ɗe boom yo Allah yettin leydi ndi yo Allah waɗ hen jaam waɗa hen kawral kamɓe wonnuɓe e président hoswani ɗe ɓe mbiya kadi yo en duwanom sabuna o duwante so duwanaka so mutti walla waɗi ko fewani ko miskinere ɓuran tampude ɗum noon eɗen duwo yo Allah waɗɓe laaɓɓe nunduɓe waɗaɓe laaɓɓe joguiɓe moƴƴere e anniya moƴƴ e waɗde ko moƴƴi e wallude ɓesɓe e yurmade ɓesɓe e famodirde e ɓiɓɓe ɓesɓe yo Allah wannuɓe ɗum walla ene ɗum amin saabu ko jaam tan nafata en yo Allah waɗ jaam e muritan waɗa jaam e leyɗele julɓe boom salli ala Muhammad ceerno Dahiri waktu o koko gasi o wi hoto jeggiten eɗen keddora du'aw ɗum noon alluje ɗe cuwa du'ede en kalino gilanani wonande almuɓɓe seernaɓe wuuro ɓe haysoko goto tan weddo konngol waɗɗe ma ndewnen hen du'aw o wi fonno ko wasifa e asu kono ceerno en ina ƴeewa tan ko wawi hen gasde boom joni ceerno Mouhamad wi wasifa kam wawa wonde kono hayso asru kam mbaɗen ɗum so en juuli futuro mbaɗen wasifa ɗum noon ceerno Moussa ɗum noon kala walla woda mo jamirɗa haala
ceerno Musa wi alhamdulillahi rabbil alamin e lomtaade dendaangal almuɓe baaba wenaaɓe الحمد لله الذي هدانا لنهتدي لولا أن هدانا الله أبي جتود غودني الله فيود إن إدملا كم قتنوار فيود إن إدملا الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين صدوم بني e inde wuro ngo inde almudaabu wuro ngo no tiidori en calmini en juurima en calmini bandiraaɓe ɓe fof en calmini kadi hoɓɓe ɓe en mbiide kadi bisimilla maɓɓe kadi en mbeltima e jonde he فلا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمين. إننا سمعنا مناديا ينادي بالإيمان أن آمنوا بربكم فلا تغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار فلا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخزي آمين. فلا وظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا آمين. فلا آمين. فلا أغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان آمين. Allah, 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 All